occasion waɗi ɗum yimɓe nden ngala ande walla yimɓe ɓe anda dina ɗum gerɓa kuuje ha réseau sociaux ji ɓe mbiya ñalɗe man nasti gaɗe kaza ñalde arande gaɗe kaza ñalde ɗiɗaɓere oɗo ɓi adamajo hakkilana ɗum ta ɓe cakkinane dewal ɓe mbiya waɗ kaza janggu kaza ha darde kaza walla hande lewru layhaji nasti jemma arande janggo gurwa marra kaza naf darde kaza janggo ko naf to ka fu ɗum biɗɗaji ɗum ɗon wanca réseau sociaux ji ɓurdal fu to lewru man nasti ɓe dokka tasboje keroriɗe ɓe dokka nafilaji keroriɗe ɓe dokka suuraji keroriɗi ɓe mbiya nda rewru allah cinno nda ñalde arande ɗum jangata ɗum nafata ñalde ɗiɗaɓre yoɗo ɓi adamajo dayo yoɓe gaddanan ɗum hadiseji bo amma hadiseji man tawa ima mawdu aw daifa walla pewanaɗi annabijo walla tampuɗi ɗi miccititake ha sharia ɗuɗɗum hande nde wolde buutake dina man yimɓe daari bana hunde mere comme mo futo occasion ji waɗi banni to ɗum buudejo ma o heɓa occasion o sanguitata to ɗum tongayeji hokkata yimɓe to ɗum ɗume fo heɓi occasion de o ɓadina yimɓe her groupe mako o sankita kuuje ɗe ngala sunna annabijo sallllahu alih wa sallam yimɓe se kakkilana ɗum deweɗe